Deftere Ezra-Nehemiah ɗe defte ɗiɗi gaɗa ɗe bindama ko neeɓi, nden ɗum sendiɗe geɓe ɗiɗi. E arande nde woyde binduɗo nde o goto. Habaru ɗum heɓama gaɗa Babila do'i Urusalima e haykaliru wondu nder Urusalima. Ɓe kosti ɓiɓɓe Israila fuu yaaki leydi massugaku. Deftere nde meti dow ko waɗi duuɓi 50 gaɗa ɗum hocci ɓiɓɓe Israila e nde meta dow so'oyaki maɓɓe leydi Urusalima e ñiɓitaaki haykaliru e gariri ndin to ɓiɓɓe Israila njoɗoto. Ko deftere nden ɓuri horuki hakkilo e dow woni dow woɓɓe ardiɓe kamɓe tato ardiɓe ñiɓitaaki gariri ndin e woodi biyeteɗo Jarubabel e Ezra nden e Nehemiya. Deftere nde siryama ngam nde hoora hakkilo mayren dow ardiɗo biyeteɗo Jarubabel e mo ardi yeɓre mawnde dow ɓiɓɓe Israila so'oyiɓe Urusalima ngam ñiɓitaaki haykaliru gaɗa duuɓi 50. Ezra yotti Urusalima e mo ekkitina dow dokaji o so'oya hakkilo ɓiɓɓe Israila gaɗa maako seɗɗa. Sai Nehemiya kanko ma o ardiɗo ngam o ñiɓito hoggo filingo Urusalima. Habaruji ɗi tati e ɗi jahata ko ɗume habaru fuɗɗiri metuki dow laamiɗo mo leydi Basha mo Allah reeni o liloyi ɓe ardiɓe yaaki Urusalima o balliɓe ballire na seɗɗa. Nden ko moye ardiɗo o hawri e wanwanɓe ɓe kaɓdi ko moye maɓɓe ñaami jaalorgal. Ɗum hokki goɗɗum kayɗiniɗum dow ko moye ardiɗo. En so'oro gaɗa seɗɗa ngam ji'en no habaruji ɗi jaharata. Laamiɗo Jairus hokki umrore dow himɓe Basha, non no Allah jeymiraawo tokkinimo ngam o ɗala ɓiɓɓe Israila so'o Urusalima ɓe ñiɓito gariri ndin e haykaliru ndun. Binduɗo o wi'i ɓe hebbini alkawal ngal annabijo Irimiya wi'i wonde nyalde ɗum hoccayɓe yaaki maccungaku amma wala fina ɓe so'oyto. To ɗum hokki en kammunde dow annabakuji ɗuɗɗi gaɗaɗi mbi'ay ɗum maccungaku ngu nyalde go'o ngu re'ay. En godi kammunde laamiɗo kisnowo iwoyɗo daga lenyol Dawda en godi kammunde ɗum ñiɓitoto haykaliru to Allah meɗen joɗoto e meɗen hammunde dow laamu garay ɗum laamo nder kongole lenyol ɗum wadday barkaji ɗuɗɗi non no Allah waɗanno Ibrahim alkawal. Ngam non e nder kammunde nde'e en jangay dow habaru ɗum jiyeten dow Jarubabel manda inde maako woni awre nder Babila e mo dari dow lenyol dañangol nder Babila gongol les massungaku. O ardi ɓiɓɓe Israila ɗuɗɓe ngam ɓe ñiɓito Urusalima gaɗa ɓe bedditake ɓe ñiɓiti wulirde to ɓe gaɗata sakkille gaɗa majum seɗɗa ɓe ñiɓti haykaliru ɗon to ndu wonno ndenno ko hayɗinta en ɗo woni e timminki kuugal maɓɓe ɓe kocci habaru ɗum dow no haykaliru ndu senira nder ɓerɗe meɗen. Sarel ko suddi kollayndi Allah jippake e mo nder yimɓe maako ɗum waɗayi sarel ko yimɓe seɗɗa gonduno nder haykaliru amma dotti en yinoɓe haykaliru ndu ndu Suleymanu ñiɓi ɓe mboyi bojji nawɗi ngam haykaliru ndu hewta teddungal ndu amma eɓe ngodi kammunde ɗo yeeso. Ammunde nde bo nde yottake hande en jiyay habaru ɗum taaniraɓe ɓiɓɓe Israila ɓe koccaka ko ɗum hoccaynoɓe yaaki maccungaku eɓe jooɗi nder Urusalima iya balɗe maɓɓe ɓe ngari ngam ɓe kokka dokke maɓɓe nder haykaliru ndun ñiɓitandu ndu amma Jarubabel wañi o wi'i juuɗe amin ngala nder haykaliru moɗon ɗum waddaniɓe saɗɗum. Jarubabel bo ñaami jaalorgal dow maɓɓe ɗum kayɗini ɗum ngam ɗum waɗino annabaku dow majum e ɗum wi'a ɓiɓɓe Israila no sendoto amma nyande go ɓe kawrito kamɓe e goɗɗi leƴƴi koriɗi ngam ɓe jaggano Allah goto mo Israila. Nyande laamu Allah jippoyi ɗumum goɗɗum ko foɗata hakkilo neɗɗo e yeɓre garayde ɗo yeeso seɗɗa e ndaray ko waɗi nder duuɓi 50 e ɗon ɗum andinay dow Ezra o ardiɗo dow ɓiɓɓe Israila so'oyiɓe daga Babila o anduɗo attawra boɗɗum o modibbo mawɗo o heɓi jaɓeki to Alexandarat laamiɗo Basha ngam o ardo woɓɓe Israilanko'en o so'aɓe leydi Urusalima. Ezra yiɗi wartirki nyumo Allah nder ɓiɓɓe Israila o mo'ina hakkiloji maɓɓe e kammunde maɓɓe dow ardiɗo diina mawɗo. Ɗon ma ɗum wardi e goɗɗum habaru kayɗini ɗum Ezra ardiɗo Israilanko'en so'oyiɓe nde o wartoyi sai o te'i debbo mo yarakano maccungaku joɗinoɗo ɗon haade Urusalima. Woɓɓe maɓɓe na ɗum Yahudanko'en amma woɓɓe seɗɗa nder maɓɓe ɗum Yahudanko'en. Ezra sai tori dokaji attawra Israilanko'en e hani ɓe tawe nder senare ɓe kendita ko'e maɓɓe daga nder Kananiyanko'en. Sai o wi'i yimɓe jooɗiɓe haade Urusalima eɓe ɗon bano Kananiyanko'en ɓe bonnay jikkuji moɗon. Ngam non Ezra waɗi do'are e mo tuuba e ɓernde maako fuu o wi'i o heɓti
ardiɓe Isra'ilanko'en fuu ɓe seeraaɓe teele maɓɓe fuu ɓe mbooɗa rewɓe ɓen e ɓiɓɓe ɓen fuu ɓe ndiiwe. Gaɗa maajum sey umrore waroyi o hokkay woɓɓe worɓe seɗɗa ngam ɓe seera rewɓe maɓɓe. Ɗum habaru ɗum kayɗini ɗum ngam dalilaji goɗɗi seɗɗa. E arande Allah wi'ay Ezra o waɗani, amma ɗum ardiɓe Urusalima kamɓe mbaɗimo o waɗa dokaji ɗi. Ɗiɗaɓum o yewi annabaku malakay biɗum wonɓe nder maccungaku ɓe kakkilana senare. Ɗon ma o wi'i Jawmirawo wañi seeruki. Ngam majum ɗum wankini umrore ɗum pottuduɗum, amma timmode nden e hayɗini ɗum jillidiri. Ɗum waddi en yeɓre tataɓre ko ɗum metata dow Nehemiya o ardiɗo dow Isra'ilanko'en e mo huwana laamu Pasha. Nde o nani habaru do'ere Urusalima e no ɗum wontindiri e hoggo majum fuu sama o waɗi do'aare o tori ɗum hokka mo lawol daga to laamiɗo Pasha Alexandara ngam o yaha o ñibito hoggo ngon. Laamiɗo on o hokkimo e taadiɓe e jawdi ɗuɗndi. Nde o yotti Urusalima o fuɗɗi kuugal ñibitaki, kanko ma o heɓi saɗele daga to yimɓe gonnoɓe haade Urusalima. Gaɗa majum o natti nder saɗɗum. En ji'ay ɗum nder habaru ɗum. E woodi goɗɗo annabijo e sarel ngel bi'eteɗo Jakariya. O wi'i Urusalima kesum ɗum laamu Allah, ɗum laatoto gariri ndi wala hoggo. Allah wona e nder gariri ndin o howayndi. Nden yimɓe daga kongole leñol ɓe ngaroyay ɓe natte alkawal e yimɓe Allah. Amma Nehemiya ɗum waɗanaymo, ɗum wala nder wahayu maako. O wi'i yimɓe maako dole ɗum howa Urusalima, amma mo waɗa noon en gonda e maako. Ɗum mettinani yimɓe ɗuɗɓe ɓerɗe. Ngam noon sarel ko Nehemiya huwata kuugal muɗum e nder ɓernde goo e sembe ɓernde o ñibti gariri ndin e taadiɓe renoɓe e ɓe konida e yimɓe ɗuɗɓe. Ɗum waddi en timmode deftere ɗiɗaɓre e arande ɗum boɗɗum. Gaɗa majum ɓe laayi Ezra e Nehemiya ɓe kawti juuɗe ngam ɓe gartira hakkilo yimɓe to Allah. Ɓe mofti yimɓe yaranoɓe leydi maccungaku ngam ɓe mbaɗa humto. Ɓe jangi daga nder deftere dokaji e ɓe ekkitina yimɓe faa yaaki balɗe 9. Nden ɓe kumti maɓɓe ngam siftorki haykaliru ndu Allah e moƴƴere maako. Sarel burtaki ko ɓe gonno nder ladde. Ɗon ma ko moye meti dow hakkeji muɗum, ko moye hocci alkawal o tokkay umrore dokaji attawra. Ɓe timminiri e humto nder haykaliru e hoggo filingo Urusalima e ɓe jetta moƴƴere Jawmirawo. Amma deftere nden nde timminayi, Nehemiya filake gariri ndin o tawi yimɓe ɗuɗɓe ɓe kebbinayi alkawal ngal ɓe kooƴi. Kuugal Jarubabel timminayi, o tawi haykaliru ndu hakkilanaka. Koccaɓe kuugal mayru ɗum hocci ɓe kanayi. Ɗon ma o heɓti kuwoɓe kuugal Ezra ɓe kuwayi boɗɗum. O tawi ko moye tokka e attawra. O tawi yimɓe e kuwa nyalde siwtare fama e kuugal maako ngal yiɓitaki hoggo. Kangal ma ɓe kuwa nyannan ngam ko moye fondana hoore muɗum ko yiɗi dow hoggo ngon filingo Urusalima kuugal nyalde siwtare. Ngam non Nehemiya waɗi e mettitaki dow majum. O fiifini woɓɓe, o fooɗi gaasa koye maɓɓe e mo woya e mo wi'a tokke umrore nde attawra boliɗe ɗe o waɗi ɗum nder do'aare. Allah siftorayyam o wi min mi habdi. Ɗon deftere nden timmi ko mbiyaymi woni ɗum kayɗini ɗum. Amma tarari ɗum boɗɗum ɗum kayɗini ɗum hollata en no deftere nde siryora e ɗum hokka en nyumo ɗume waɗi nder deftere nde faa ɗum hokki en habaru tokkidirɗum nder deftere seniide boɗɗum. Siftor deftere nde fuɗɗiri e hammude nder annabaku gaɗaɗum kokkuɗumen alkawal dow kisnowo e haykaliru e laamu Allah. Ɗum fuu ɗum waray taw. Ko nde joni ɓiɓɓe Israila so'ake leydi maɓɓe ɓe koori nyumoji maɓɓe to Allah. Ɗum waylete sarel ko ɓe gonno leydi maccungaku. Nden Ezra e Nehemiya ɓe mbaɗi ko ɓe mbawata. Ɓe kuutiri bawɗe ardare maɓɓe ngam ɓe mo'ina yimɓe ɓen, ngam ɓe maaga saɗɗum mawɗum gonɗum nder ɓerɗe maɓɓe. Ko deftere nde yiɗi holluki en woni ɗum bukata mawɗum kollayɗum e nder annabakuji ɗum Irmiya e Ezekiel mbaɗi ko yimɓe Allah yiɗi mo'itinaaki keebuki daga nder ɓerɗe maɓɓe ngam ɓe jiɗa nden ɓe tokka Allah maɓɓe. Ɗo ɗum timmini. Amma ta nyamri yeeso e janguki nder defte faamu e ɗe annabaku a heɓtay ko Allah yiɗi waɗugo. O hebbinay ɗum bo o waylito e yimɓe ɗuɗɓe no o waari alkawal. Amma e joni ɗum woni deftere Ezra e Nehemiya.